ceerno yimɓe kala garo juma hannde yo addor sadak kala juma yo addor sadak alhamdulillah. Nanggannoɗo lawol ngol alhamdulillah alamin hokkama lazim e wasif e wirdu aljuma. Ndeysaan Ceerno Demba Wuro Ceerno diwan Bakel, Ceerno Demba won ɗo darata Wuro Ceerno. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne, on ñaganama jaam. Ɗon ñalawma aljuma woni mawde hawre goo lewru men mai, ay lewru men mai tawɗinaji nagal jeegom. Alhamdulillahi rabbil alamin, machallah ji bandiraɓe ɓadi ceerno ha ceerno yalta joni duuse ha galle, machallah nana duusa e nder duusa o saaha ko disu ceerno gonɗen ɗo oɗo saaha alhamdulillah alamin, hen gonɗen oɗo saaha alhamdulillah alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne, on ñaganama jaam, machallah ko weltare ko ngel ko ɓeydare e oɗo subaka ɓuɓɗo barkinɗo kon kadi mala alhamdulillah alamin, ko weltare no fewi no fewi no fewi machallah. Ƴetti bandiraɓe kala en jarti ɗum fewi no fewi no fewi machallah. On jii balla ceerno alhamdulillah alamin kañum tigui woni ɗo. Bandiraɓe jalti wadde duusa e nder duusa o saha ceerno woni duusere oɗo saaha alhamdulillah alamin, machallah. Ɗo ko dental Hudallahi machallah, wuro men Hudallahi manda ko ceerno Alaji Masiru Ba sinci ɗum alhamdulillah alamin, kamɓe goni ɗo machallah. Ɓesgu ceerno Alhassane Hudallahi alhamdulillah alamin. Non ceerno yamiri hande kala garowo juma yo addor sadak. Hande sadak eɗen gandi sahaji wiye sadak, sahaji wiye hadiya, wadde hande ko sadak wiya alhamdulillah. Ɗum ɗo wonno jawɓar julɗo ko duwaw e sadak inchallah, jawɓar julɗo ko duwaw e sadak. Ɗum noon mbaɗen sadak no moƴƴi, en jogui ko wallata no fewi ko renata neɗɗo e kisal mum machallah. Ceerno Siraji An ceerno hamme kadi alhamdulillah alamin, jabaraɓe ceerno, wondidiɓe ceerno, walluɓe ceerno ɗon yo bang alhamdulillah machallah. Est ce que alhamdulillah machallah, est ce que alhamdulillah alamin. Ɗum noon machallah ceerno arat joni inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Abdoul Jabbar ceerno mo wonde Baba Demba Diaw machallah alhamdulillah rabbil alamin. Non ko ceerno ara joni
oto feeñal joni so Allah jaɓi inchallah eɗen nana dande ceerno Baro Amadou Ndiaye eɗen dande makko inchallah machallah ji machallah oto feeñi est-ce que machallah est-ce que bah alhamdulillah rabbil alamin en mbaɗi duusa e nder duusa kadano nani ɓe fi ceerno alhamdulillah rabbil alamin en beltima no feewi en mbaɗi duusa gadano ɗum noon en duttoto e nder juma to ceerno Ibou Oumar Thiene dentagal nan toon gila inɗeɗe ha kaydi nango law sen Tijani hay wayntoɓe ha juuraji ceerno men mawɗo on sa ceerno woni kadi duuse kañum kadi ha galle inchallah on gan hande ko aljuma bandaɓe rewɓe ne keewi arde aljuma no feewi ceerno wannaɓe yewtere wasiya kadi waajo nangoɓe lawol ngol nanga wonande rewɓe kala aljuma kadi inchallah mawla noon yiiɓen koɓe Nanga TV jokkere windade Nanga TV mo Sénégal alhamdulillah rabbil alamin garti ɗen juma ga machallah on jii jonde nde on jii dentangal alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin kanko ɗel he wona Fatiha salatul Fatiha duwaw boto o amin inchallah eɗen gandi hono ceerno Sidi Ahmed Baro machallah yo daka o sanki o mon ɗo machallah ko weltare mawde kala subaka yiidemo ɗo dental yiidemo ɗo jama ɗo yiidemo galle ceerno he machallah jigi weltare mawde no feewi no feewi machallah alhamdulillah min dental ngal mim gam arde juurade ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba alhamdulillah alamin est ce que machallah ceerno Ibou Oumar ceerno mbiɗen ni mo sawdire ceerno Sidi Ahmed Baro wona ko wicci Hamdoul Mansour machallah est ce que machallah alhamdulillah rabbil alamin est ce que
alhamdulillah rabbil alamin, masya Allah, juurama alhamdulillah rabbil alamin, kuniral juuɗe ɗimojude yahojude alhamdulillah rabbil alamin. Eske masha Allah, eske alhamdulillah rabbil alamin, masya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin, masya Allah. Ceerno Ibnu Umar Thiam, masya Allah. Ceerno Seydi Ahmed Baro, alhamdulillah rabbil alamin, masya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, masya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin, masya Allah. Jidat tanggal, masya Allah. Dan daripada Thiar, si, alhamdulillah. Jadi bah, alhamdulillah. Masya Allah. Jadi bah, alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah, alhamdulillah. Masya Allah. Non dusungo haadi ɗo haade joni koye yewtere nde Ceerno Ibnu Umar Thiam waɗanta bandiraɓe inchallahu mawla.